bandiraɓe musidɓe tedduɓe yoɓoɓe oɗo saaha ayango yeɓirde Gatamari TV oɗon wonɓe johle windere on paami hande e nonɗo e cuuɗi meɗen Thielaw. So tawi o nani nde Thielaw nde on paami saabu to tindaɗo ko ñalawmaji mawɗi, ñalawmaji aliyankoji, kono kadi ko ñalawmaji islam, taw ene teddinira ɗum, ene tutta ɗum o mo ganduɗa ko sandu diine, ko kal halde diine, hono rahmatullahi alayhi ceerno Alhaji Mamma Aw mo Thielaw. En non ɗo e juma mawɗo gonɗo ɗo e Thielaw hande kadi en gari huccidirde ɓe mo ganduɗa ko joom kongi en, ko hohoɓe diine e hohoɓe aada, taw kadi ko humpitiɓe seeɗe e gonka makko, seeɗe e gurdam makko, saabu eɗen gandi kanko maayo gandal ara tan ƴooga ko puɗɗa ƴoogde koko heddi ko goppa ɗon. ɗum noon onon yeɓuɓe min to mbawɗon wonde e johle windere nde kala en paami ko jiyara annuel, jiyara rahmatullahi alayhi ceerno men guiɗo meɗen, guiɗo Allah, guiɗo diine Sibabul Siba Bayna Rijal, hono ceerno Alhaji Mamma Aw ɗo e Thielaw. Wadde noon ala ko mbatten, so wona en natat joni to suudu ndu en, suudu Allah wondu caggalam ndu woni juma mawɗo, mbawen yewtude kamɓe jinnaɓe meɗen farɓe en toon ɓe cimtanen seeɗa koɓe gandi e wiide e gurdam e mo ganduɗa rahmatullahi alayhi Alhaji Mamma Aw mo Thielaw. Ko wona ɗum ko noon bandiraɓe musidɓe, jokke yaade toon to page meɗen YouTube, mbaɗon abonné e Gatamari TV. bandiraɓe julɓe, bandiraɓe wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, on paami hande son di décor o changi o waylima e mbaadi kufridinde. Holko saabi ɗum noon? Ko dilli foof eɗen gandi ko dilli ɗum ɗo ɓuuri hewde doole. Dilli noon ko mo ganduɗa tigui rigui woni rahmatullahi alayhi ceerno Alhaji Mamma Aw mo Thielaw. Hande noon e non ɗo e juma mawɗo ɗo e Thielaw eɗen gonde kadi jinnaɓe meɗen hohoɓe diine e hohoɓe aada tawateɓe ɗo e Thielaw. Hande noon en gari kadi yewtidde mabɓe e kadi wassodirde mabɓe yoga gueɗe mo denduɗen, woni taw kadi ko gueɗe islam, ko gueɗe diine no ganduɗa. ɗum noon so tawi so haalama dendagal bandiraɓe ɗe belto hen, dendagal juuɓe ɗe belto hen, saabu eɗen gandi jeyɗen ke catal manggal, jeyɗen ke catal mo ganduɗa catal ngal so tawi innama kala beltorto ɗum walla kala jeeyaɗo hen weltoro woni diine islam. No Allah tigui wino inna dinan haydallahi islam, diine ganduɗa ɓurɗo moƴƴude, ɓurɗo yiɗede, ɓurɗo kadi hisde ko diine islam omo ganduɗa Allah tabaraka wa taala hokki en ɗum. Enenne kadi eɗen jettoromo ɗum Allah, eɗen kadi juule e ɓurɗo ɓurnaɗo windere nde wattananno baaɓe moƴƴe nene Aminata e baba Abdallahi, goɗɗo e dow godal rutti woni sirru ruhu godal mo godal mo fettutako ha ñande duumare. Onon yimɓe gonga sariɓe fenade, ɗum noon rewindiɓe haalirde Gatamari TV e yeɓirde Gatamari TV on bismama, on mbiyama kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Hande e nanɗo e Thielaw ɗum noon eɗen jooɗi ɗo e dendagal jinnaɓe meɗen, hono mo ganduɗa kañum woni oɗo saaha mo Allah ardini wuuro ngo, hono baba meɗen jinnaɗe men baba Alassane Amadou Aw, ko kam tigui woni oɗo saaha joom wuuro Thielaw. E jinnaɗe meɗen Abdoul Mamadou Diop, kam noon ɗo e nder jonde nde en, kam tigui men jewtide makko no hannirta ni hen, e mo ganduɗa woni jinnaɗe meɗen baba Baydi Souleymane Sy, e mo ganduɗa woni baba Amadou Sy Kaka Sy, e baba meɗen Hamidou Diop, taw kadi ko gollortoɗo meɗen. Kono kadi eɗen gonɗo e goto tawɗoɓe e jamanuji hanki, e goto e mo ganduɗa so tawi hande o innama ɗo e Thielaw walla o innama ɗo e nder diwan o, hay goto witama ko hol kanko, saabu eɗen gandi ko dahaɗo laaɓa janggu, o tawnomo ñalawmaji hanki baɗɗi fayida, o tawama hanki, o tawama kadi hande eɗen ñagui gueno kadi no Allah poram ɗo ko juuti, taw kadi ene wadde cellal o mo ganduɗa woni jinnaɓe meɗen mam meɗen hono Mama Samba Aw o mo ganduɗa o monɗo mo jodde meɗen. Eɗen ñagonomo Allah cellal no Allah woppatam ɗo ko juuti, taw kadi tigui rigui en wonde cellal e mbadi koftidinde. En beltima noon no fewi no garan ɗo e Thielaw, kono noon ko adi ɗum en dokkat konngol ngol o mo ganduɗa woni joom wuuro hono bam meɗen baba Alassane Amadou Aw. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Baba Alassane min calminima. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Gaye ko adi fof amin mbima bisimilla ma e wuure he
bisimilla ngata radio ngatamare amin bismo ɗum e wuro ngo Allah addi mo no dow jam yo Allah nawru mo no dow jam oɗon celli oɗon cellira oɗon jogui kisi e kisal noon tigi noon Seydou Aw min beltanimama en mbaɗi kufdinde oɗo saaha paaɗen kay ziyara rahmatullahi alayhi ceerno Alhaji Mama Aw Ceelaw so tawi haala makko haalama renndo ngo walla diine islam e mbaɗi kufdinde fof dillat saabu eɗen gandi wondomo jiyaɗo Allah labtuɗo wondomo jiyaɗo Allah baɗɗo gueɗe baɗɗe fayida e nder islam holko hannde mbawɗa haalande min e mo ganduɗa tigi woni ceerno Alhaji Mama Aw radiyallahu taala anhu e Seydi Gaye affaire ceerno Mama Aw de ko maayo luggo gonga ko hunde mettude haalde kadi ko hunde wemde haalde sa woni aɗa jogui hen humpiro walla aɗa jogui hen gandal Alhaji Mama Aw wilaya mum to yetti ɗo alhamdulillah rabbil alamin eɗen mbiyani hande o wirnima e guire men kono o wirdaki e ɓerɗe men wallahi Alhaji Mama Aw tampini aduna o foof kono tampini Ceelaw ndeysan aduna o fof yinno kono amo yiɗi Ceelaw ɗum min hoore mon ko compiri men ndeysan to ziyara makko ɗo yonti haala ko heddi nanngama ne waɗe ande en jooɗima fole duuɓi tati walla duuɓi nayyi ziyara o no dartino affaire covid Allah wurni en sellini en ha entama kadi ziyara o ɓamti ne waɗe ɗum ko welanmo wonande men gonga eɗen ñaago tan joomiraɗo bawɗomo ronkata o yo Allah juutnu ɗum ha juura amin ya yiɗi Allah ko en cellal e hattan kala no ɗum yonti taw eɗen jogui ɗo mbaɗirɗen eɗen jogui ɗo mbaɗɗen hen machallah Seydou Aw ɗum noon amin ya rabbil alamin yo Allah wadden en eɗen gandi ziyara oɗo saaha gonɗen kay préparation woni ko heddi hen natti hewde beele wawi artande min ziyara o no fuɗɗi waɗede ha oɗo saaha eyyi Seydi Gaye ziyara o no fuɗɗi waddene nde waɗɗum min mi wurano e wuuro ngo gurnomi ko ladde duuɓi nogas e jeetati koye ladde gonmi gartumi ɗo ko 2003 décembre 2003 nattumi ɗo e Ceelaw gurnomi Côte-d'Ivoire ko événement Côte-d'Ivoire o artirimi ɗo hen eyyi ziyara o no guila fuɗɗi yimɓeɓe fof nanggui hen mbeɗa andi kam o woɗɗata hedde 2012 2013 o woɗɗata hedde ɗon ndo fuɗɗi nde faade hannde gila nde yonti alhamdulillah rabbil alamin newnen yimɓe nde ziyara o waɗira so wona ɗo gufeɗe o ari nde tan ɗum darti ɗum gandumi hen ganduɗa hande ko an Allah ardini wuuro ngo saabu ko a woni joom wuuro Ceelaw hande to banggue juɓɓudi holno darduɗon beele kay jaɓɓade oɗo ziyara alhamdulillah rabbil alamin ɗum hande moni fof hande ko ɗum woni himme mum woni debbo woni gorko woni suka woni mawɗo hande ko ɗum taw woni himme men amin ñaagui Allah tan ziyara o yo Allah yettina ɗum dow jaam waɗa e dow jaam kala garɗoɗo e sag Allah ittan ɗum sagga o gonɗoɗo e haaju Allah humtan ɗum haaju o gonɗoɗo e ñaw Allah sellina ɗum kono hande wuuro ngo woni debbo woni gorko woni suka woni mawɗo moni fof noon dari yidde ganduɗa ƴewde no ziyara o no rewri lawol eɗen ñaagoyi Allah tan nde Allah renna ɗum lawol mbaɗen ɗo dow jaam gasa e dow jaam taw ganduɗa hoore ma tolof taw fo ala hen machallah noon tigi noon en dokkat konngol ngol omo ganduɗa woni ba meɗen baba Abdoul Mamadou Diop walla ni ba meɗen Baydi Souleymane so tawi goto men foof ene heeɓidi ba Baydi holmon keɓidiɗo assalamu aleykum bandiraɓe calminama on juurama eyyi amin mbiya moon bisimilla bisimilla koyɗe mon ɗe ko koyɗe moƴƴe ne wayno oɗo ñalawma hannde ne wayno ziyara podaɗo tiindaɗo kala mo jiiɗa ɗo e wuuro he yaɓɓata ko jaɓɓal muɗum te kadi koye haaju ziyara o moni fof hannde koye haaju ziyara o woni haaju mum ɗum noon eɗen ñaagui Allah yo Allah yettin ɗum e dow jaam tawa en ngala goƴa so wona goƴa ziyara o te eɗen jorti kadi ziyara o no yimɓeɓe darri en no ummorini eɗen jorti ma feewa ha ɓuura no wayano inchallah sabu Alhaji Mamma ñañane foof ñalam fof garɗo on ɓuura yiɗede gonga on ɓuura daranede ñalam fof garɗo ɗum ko Allah waɗi ɗum noon eɗen ñaagui Allah ononne onon koyɗe mon ononne koyɗe mon moƴƴe Allah hokken baraji podaji hormo Sago Tidiane jaafa ɗon allahumma salli ko ɗum tan jinnomi hen yettinde machallah Allah jarama jarama jinnaɗo meɗen baba Abdoul Mamadou Diop kankone ko goto e notable uji e hohoɓe wonɓe ɗo e Ceelaw
kanko tigi nani konngudi ɗi no hannirtani hen ɗum noon en dokkat konngol ngol o mo ngannduɗaa tigi woni baba meɗen baba Baydy Souleymane Sy kanko ne woɗani ko weddini hen bandiraɓe ɗum noon mbawen jokkude yewtere nde no hannirtani hen noon tigi bandiraɓe on paami jodiɗen ɗo koye jinnaɗo meɗen goto kadi e hohoɓe no mbirɗen ni baba Baydy Souleymane Sy baba Baydy assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ɗum noon min calmini mon min juurima mon amin ñaagono mon kadi Allah yo moƴƴo Allah wona men wona e dendagal julɓe fof ɓe jokka en ɗam amin mbiya mon kadi bisimilla mon amin mbiya mon bisimilla mon amin mbiya mon bisimilla mon on gari e jaam on tawi amen e jaam yo Allah nawtu mon kadi e jaam e cellal minen min keddo e jaam amin oɗo saaha tinden nden ko ziyara rahmatullahi alayhi ceerno Alhaji Mama Aw jugar wadde ɗo e ceelaw holno darri ɗon beele kay juɓɓuɗi golle ɗe wawa laatade no hannirtani eyyi Allah jarama a jarama hono oɗo ziyara hono Alhaji Mama Aw rahmatullahi alayhi ziyara mo mbiɗa o amin darinimo no feewi amin keblinimo ene wayno ha Lupalade ne jogui konngol ɓe mbi kala ko saami hocca ɗum minenne hande amin daari hocciri ɗum min tambo ɗum min pewna ɗum ha no feewa ha no yiɗirani inchallahu taala hol erago tigui mbatton e dendagal bandiraɓe julɓe en e amin ñaago hen tan amin eero hen yo Allahu rewnu ɗum lawol amin yeyde e kadi yo Allah fewndu ɗum te inchallahu taala ma feewa kala ko huula hen yo Allah wattu ɗum moƴƴere Allah hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh jarama ɗum noon bandiraɓe yeɓoɓe ayango Ngatamari TV ene jokkodirde Ngatamari FM ha joni no mbirimon ni enen ɗo e ceelaw ɗum noon eɗen gandi tinda ko ziyar rahmatullahi alayhi ceerno Alhaji Mama Aw o mo ganduɗa ko kal haldi diine ko sandu islam gurdam muɗum foof ko Allah wi ko nulaɗo Allah wi ko Cheikh Tidiane wi tigui rigui ko ɗum wonno darde makko ɗo e nder tarini ndi ha ɗo e nder leydi Sénégal ɗum noon so tawi o mo ganduɗa ñalawma muɗum yonti fala budda darde nde en foti tabitinede no hannirtani hen enene noon ala ko mbawɗen hen kono noon en nokkat hen saabu no jinnaɓe men ɓe mbirni ko maayo gandal garɗo foof ƴooga hen ko wawi koko heddi hen ko woppa ɗum noon bandiraɓe eɗen ha joni joddi o mo ganduɗa ko goto e jinnaɓe hono ba meɗen baba Amadou Sy Kaka Sy assalamu aleykum wa rahmatullahi taala. Aleykum salam wa rahmatullah. Kadi on calminama on bismama kadi no mbiɗa ni ziyara Alhaji Mama Aw ziyaare uji ɗi fof ala komin polli ɗum kono hono ziyaare ceerno Mama Aw hay holi min pondani kala kadi naaɗo wuuro ngo bisimilla mum ƴettuɗo bagage mum naata bisimilla mum naata ngo e jaam yaltira ngo e jaam kadi amen terti hoɓɓe ɓe no hannirta ni koko waɗana préparé e ko duwaw jaabaɗo woni ɗo mo Alhaji Mama Aw duwi e ɗum koko jaaɓa ɗum noon holno gandirɗon jaɓɓorade hoɓɓe ɓe en hoɓɓe ɓe kala koɗo garɗo ɗo bisimilla mum ene bisma e galleji he ene bisma e wuuro ngo caggal wuuro ngo e nder wuuro ngo fof bisimilla hoɓɓe ɓe erago mbatta e dendagal bandiraɓe ɓe en erago mbaɗanmi bandiraɓe ɓe ko julɓe kala koɗo garɗo ɗo min bismima ɗum e dental he min bismima ɗum e wuuro he bisimilla mum jogui koɗo fuɗɗi kono ala ɗo hayni jarama weltima on jarama noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe on yewomin oɗo saaha e ayango habride Ngatamari TV e jokkodiral Ngatamari FM ha joni enen ɗo e cuuɗi meɗen ceelaw hande noon eɗen gondi ɗo mo ganduɗa tigui kañumni ko sandu ɗo e nder ceelaw ko goto e hohoɓe men ko goto e jinnaɓe meɗen ko goto e mo ganduɗa o humpinoma hanki o tawama saabu ko dahaɗo laaɓa janngu no Pulaar wiiri so tawi neɗɗo wuuri e dow leydi ha inde mum andama ayago muɗum to wi ko golle saabu wurde bonani mayde bonani ɓuuri bondade tan ko wurde ha maya taw wala ñalade ɗum noon omo jooɗiɗen ko goto e calɗi Fuuta ko goto e maayo gandal ko goto mo ganduɗa Allah holko ɗali ɗum eɗen ñaago gueno mbaɗo no wela no welira yo Allah ɗaɗɗum mbawka Allah rokkam kadi juɗde balɗe taw kadi wonde cellal o mo ganduɗa woni tigui jinnade meɗen ɓuuro lollude Samba Haw Aw taw ko gorko mo ganduɗa oɗo saaha
kañum woni ɗo mawɗo hannde e wuro ngo walla mbiyen heccuɓe wuro ngo ko heen tigi o jeeya ko kumpitiiɗo e nguurnam rahmatullahi alayhi ceerno alhaji mama aw mo welede Allah woni e muɗum hannde noon ko kanko tigi jooɗiɗen ɗo eɗen ñaagonomo kankone Allah cellal e baɗɗi juutɗe baba mam Samba noon tigi min mbiyatam fof ne gasa assalamu aleykum calmodiraɓe bandiraɓe ɓe waaleykum assalam wa rahmatullah mi salmini bandiraɓe ɓe ndaara jam maɓɓe ɗum ɗo jooɗi no feewi ene haani no feewi sabu alhaji mama alaa ko haandaani kala ko ceela waɗanimo ama haandi ko ɓuri ɗum sabu ko aduna o fof gonga noon tigi ɗum noon ko adi eɗen ngara e ceerno alhaji mama aw min namdotoma ko wuuro ceelaw ngo wuuro ceelaw ngo hannde ngo dari kay fande Podor walla mbiyen Mahingu Saint-Louis walla mbiyen Ndar hannde so tawi min namdimama ceelaw beele holko mbawɗa haalande min e iwdi ceelaw e ceelaw no fuɗɗiri ceelaw min beeɗi mbeɗa ko ɓe kaldatmi e alhaji mama nde ko en 65 1965 ndeysan kanko haalanimi e les caski oto bange 1900 takkusan hedde 4 heures hayna 5 heures e waɗa 5 heures et demi ɓen haalmi o wi ceelaw adi ko Saldu Jama yiilay donc duuɓi temedde tati duuɓi temedde tati eyi ɓe mbaddi rendez-vous e edinaɓe aɓe ƴeewa ɗo e poti haaddude edinaɓe janfiiɓe ngaro e aljuma hawre aljuma ko juulat juma almami dari kono edinaɓe dari kala almami jawtuɗo ɓe piyay mo fiyande lelo maaya ha woni jeeɗiɗo nan ɗon leeli jeeɗiɗo almami nan leeli Saldu Jama yiilay allahu akbar woni noon nde ɓe eggi ɗon ɓe koɗi jammi dindere to ko temedde tati ga o haalanani mino foti jammi dindere o haalanani mino foti duuɓi muɗo foti min garti ɗo gila ɓe eggi toon ko ɗo ɓe ngoni gila ɓe eggi jammi dindere ɓooyani noon o wi kam ɓooyani tano ɓooyani ko tanam ɗum o wi kam tano ɓooyani ko hoɗa toon enen fof en jii kaaƴe ɗe battane ɗe eɗen nganndi kam ɓooyaani en ngarti ɗo min e ma en calcule ɗum no foti duuɓi temedere ena duuɓi ujunere mankuɗe he seeɗa ko ceelaw jooɗi est ce que wadde oɗo saare mbawi wiide ceelaw ene jeeya e guri ɓurɗe ɓooyɗe ɓooyɗe ceelaw ko gure ɓooyɗe ceelaw ko wuro ɓooyngo gila nden noon Samba Aw ari ummi ko pese ko ceerno ko almu o tawi warwarɓe ɓe ko mbaaɗi giro ɗon tawi warwarɓe ɓe o jokkodiri kanko ko ceerno warwarɓe ɓe gona seernaɓe ganda o yaltini ɗumen ɗo konnoɗo kanko eggini ɗumen o nawi ɗumen Saldu Jama yiilay o rese maɓɓe kanko Samba Aw o dañi Jubayri Samba Aw Abdoul Samba Aw Abdourahmane Samba Aw Keefi Samba Aw e Farmata e Aysara e Dieynaba e Ummu ɓeɗo ko ɓe o dañi rewɓe ɓe o dañi worɓe ɓeɗo no cari ɓe ngoni Tulde Gaale ɓe paye Njum ɓe paye Guédé ɓe paye
suyuma to no wiyete suyuma hade suyuma taw jaataare ɓe ɓuri heewde jaataare ɓe keewi ɗon kadi debbo mo resno ille mbiɗo wiyata ko famata ili bana aywa jooni noon Allah newninimo ni ɓesgu ngu jaari sari Allah newni fof jibini ɗum woni aawɓe tooro awɓe torbo woni teskreɓe oɗo tooro aɗande ene heewi aawɓe ɗo gonga ko Samba Aw ko fof ko islam Samba Aw addi ɗum kanko noon o ardani ɗo laamu ceelaw noon heppi laamu wonti laamu kono o arduno ko ceernaago gandal makko ardi ceernaago o ardi ɗo o ardi koye almuɓɓe makko ceelaw o ardi ɗo ko almuɓɓe makko alhamdulillahi rabbil alamin yaari yeeso hannde ceelaw ko ɓuri duuɓi ujunere ko aawɓe tan laamato goɗɗo alaa o so maayi tan o lomto walla so acci goɗɗo lomto ha oɗo ñalawma hannde ɗum woniri tawi noon ko tanwal haji on ko moƴƴo alaji mamma ko moƴƴo o wi ceelaw fof ko kanko jibini allahu akbar ceelaw fof ko kanko jibini ceelaw fof kanko Allah kay andini konngol makko ceelaw fof hannde nan dari rewo e worgo funnaange e hirnaange fof ceelaw nan dari mawnindemo wona mawnindimo ko neɗɗo mawninimo ko Allah mawninimo ko neɗɗo mawninanimo ko Allah mawninimo ko wino ko noon ceelaw fof ko kanko jibini joni kam yalti ko wona kam mo anda kono kam andi Ndakaaru ma ar rewo ma ar worgo ma ar funnaange ma ar aduna Allah fof ma ar ɗum andi kam ko jibi tawno fof kanko ceelaw naaɓe min kaalani ko nottisi bange goɗɗo ceelaw ko ari hen ko alhamdulillahi rabbil alamin fof ko ɓesgu makko fof ko ɓesgu makko ceelaw ko gite gattugol ceelaw ko gite gattugol ceelaw ko gite gattugol minen fof jiiɗi ala o minen fof jiiɗi sa memi kam tan a memi o somi memima mi memi o ene fof ken goto minen fof min jiiɗi ɗum may baaba noon tigi noon bandiraɓe mi sikku on paami woni ceelaw fof ko ɓesgu ceerno alhaji mama noon en paami no mawɗo men wiiri ni hono mawɗo meɗen mam meɗen Samba Aw en paami no mbiyeten ni wondemo kala hallidiini saabi tigi o wiya siba ɓuuri siba bayna risal mborodi ɓi mborodi mbakkaɓe fof walla dukaɓe wadde denndangal bandiraɓe paami wonɓe ɗo e nder taaridi so wiyama awɓe hannde sikki Allah hakkillaji fof dogat ƴeewa mo ngannduɗaa tigi woni sandu diine hono ceerno alhaji mama Aw radiyallahu taala anhu kanko mawɗo meɗen Mame Samba Aw en jiino haali nde ɓernde kay dilli wonno o haali koko anndi o haali koko ngannduɗaa mo wuuri ɗum wonno so tawi neɗɗo ene haala koko anndi sikki ala so haali tan yimɓe fof paama sabu dillata ko nder ɓernde yimɓe ɗum noon e kankone en ñaaguimamo tigi rigui Allah moƴƴere noon loppotamo ɗon no hannirta nen ha joni en keddete makko beelen kadi jokken kay namdade mo beele wuuro ganduɗa ceelaw ngo ngo dañino hebde seeremɓe woɓɓe taw wonaji seere mo kalɗoɗa joni joni ɓe beele aɓe jogui ganduɗa hohoɓe diine taw ko calli ummiɓe ɗo ne walla ala ko ɓeeɗo tan gonnoɗo mi heewi ene heewi ko kalɗi diine ceelaw ene heewi wonɓe ngandumi hen wonɓe won heccuɓemi ko halifaɓe gonno e diine e saaha mumen moni fof e saaha mum
ɗum ɗo jooni ko kalten ɗo ko Allah addi ɗiɗo sahaaji jeeruji kono mbiyen alaano jeeruji wonɓe ɗo Alhaji Mamadou heɓani ɗumen ɗo mbaɗa nana sahaa yimɓe so tawi mbiya ceelaw guir fonde beele holko jokkere nere asko wuro ngo walla koko jokke asko wuro ngo ɗum noon holno yimɓe kewi wiide ɗum ko ceelaw holɗum ceelaw guiro fonde ceelaw guiro fonde ceelaw ko guiro fonde wiya neɗɗo ceelaw ene hulɓini sa wi aɗa wawi andude min mbeɗa yaare duuɓi 90 so wi mbeɗa andi ceelaw mi seni mi wawa andude ceelaw mi wawa andide ceelaw mi wawa sabu hilifaɓe wonnoɓe ɗo ɓe e wonnoɓe nganen wonnoɓe beylani en wonnoɓe bale en wonnoɓe koppe en ɗum ɗo fof nan ɗo leeli ɗo e ceelaw ɗo nan ɗo fof ceelaw leeli Allahu akbar ha ando en ngaani en sabbo Allah en fof nan ɗo leeli aɓen ɗo e genare ɗe mi hulɓini mo Allah noon neɗɗo fof ko e saaha mum Allah addi Alhaji Mamma heeɓi oɗo saaha Allah hottuma saaha o kono noon won ceernaɓe wonɓe nan ɗo e resa e nden o ƴeewetake kono neɗɗo fof e saaha mum gonga ɓe won hen mo mbawɗa kam haalde hay soko ɗiɗi walla tata walla nayo beele aɗa wawi tan toddande min hayso indeji ɗiɗi walla tati e fofoɓe nde ganduɗa taw ko calli wonɓe ɗo e ceelaw wonɓe ɗo e ceelaw tanum o hono wiyete tanum Hamadi Babayel Alpha Salif Aliou Souleymani jangguil debe en Aliou Souleymani jangguil debe en on ko salyata on ko salyata salyata Aliou Souleymani ko salyata waya ko bayata Alhaji Ali o joni ko janggo min dokol ɗo dawdi min paye Podor toon Allah toon hefta toon sanki toon ubba kono ko ceelawnaji galle makko e ɓesgu makko fof nan ɗo nde ɓen guuri nde ka ay goto ƴewatama kanko ka eske beele eɗen mbawi andude beele hol hitande tan yimɓeɓe jii tan ɗum ɗo ganduɗa maqama mawɗo yalti Alhaji Mama Aw hol saaha tan mo ganduɗa yimɓe gandi ɗum jaafoɗa neɗɗo oto fen sako noon mawɗo no amni ndeysan Alhaji Mamma mi ummimo ɗo yeta min ummimi ɗo ko 61 jaami Côte d'Ivoire nden o huɓɓani koy nden o huɓɓani ndeysan mi arti ɗo 64 woni ɗo ha 65 minen kiwdata minen makko barwata minen kiwdata so solli pani min ummoto guesa mi yaha ha guesa makko mbeɗa orndo mais orndo somi ari tawatami ko amo leeli mo waɗini ndeysan e caliyel makko ɗum tawatami amo lelori somi ari o ummo gotol o wi kam tano mbimi naam o wi mi yi tuggadema Podor ha ɓogge ko maayo woto ene ranwini wi tal ene ɓuri ɓirɗam ranwude Allahu akbar wimi tano ɗum ɗo mbiya kam ko an andi ɗum ndeysan min kam mi anda an jiiɗo ɗum o ko an tan andi wallahi ndeysan min kam mi anda ɗo no tano hono ɗum
o diƴƴi ha juuti o wii kam asi ko so Alhaji Mamadou Moussa maayi ko ɓiɓɓe muɗum lamtoto o wimi noon min tan ɗiɗo e Allah e annabijo Allah Cheikh Tidiane e ngesa makko caalel makko mbiyatmomi neɗɗo kay ronata ɓiyum ronata bamum wona ko Allah ko aw wona ko Allah ko de Allah ko koko Allah ko tan waɗata o wi so Alhaji Mamadou Moussa maayi ko banggue goɗɗo yahata o limtinimi o wi kam demete en faade marte en faade amo limtinami de faade eri en faade dum en faade guede en faade min an kam haal ceelaw woni ko woni ceelaw min an aɗan ɗon Ceerno Aliou nan ɗon Habibou en nan ɗon moƴƴuɓe mawɓe woɗɓe nan ɗon wi kam an kay tawno haala hoore minen komin goni mo riwta o wi kam ene wawi koppe heɓa walla bale heɓa walla beeɗan heɓa walla ando heɓa walla ngan heɓa walla halware heɓa walla jum heɓa en keɓata voilà ɓuri an ka jingo mate ko Allah ko haaju ala e jingere Allah jinganta hay goto comme mo fodde fof tan on heɓata min ɗum noon tano duwo kam yo Allah heɓno meɗen ko Allah lomtade Alhaji Mamadou Moussa koye wona noon tan wallahi ndeysaan min deeƴi o wi a yani colli e ngesa ba wimi ala hay sondu ummima ngesama ha ɗo ko ordimi ko fof mi yani hen sondu min jooɗi noon min paate yewtere wonde alhamdulillahi rabbil alamin Alhaji Mamma honko Allah hokkimo honko Allah hokkimo nden nde gonmi ɗo nde ɗamo yaha fof wiyata ko tano jahen min jaadi noon Jaar Ceerno Mikandi ummi Makka Ceerno Mika Keɓe ɗi ummi Makka nde en 65 ummi Makka ari subaka law o huuɗi o ari galle tano mbimna umma jehen nder jaren o jehen Jaar juuroyɗen ummiɗo Makka o Ceerno Mikaila Keɓe min ummiɗo min gadi calma ɗo hamme Basiru en ɗo min kacciti Kumba Kadiata min kacciti ɗum min gadi min tacci min payi gallunajo Demba Gaysiri kanko e Demba Gaysiri ñande hen nanmi kanko e Demba Gaysiri eɓe kaala dutten duto rutu duta sinel min nana en dutten duto rutu duta sinel ɗum nanni kanko amo haala ɗum kanko e Demba Gaysiri ndeysaan minen mbimi tano ko woni dutten kam mbeɗen ɗum kono dutta rutu dutten dutta rutu dutta sinel ɗum ko woni kalan ɗum am tan ko dutta sinel kam dutten e dutta rutu kam aɗa andi dutta sinel kalantuma min dutta sinel ko woni dutta sinel ndesa debbo arda e ɓinguel sa resi debbo ardi e ɓinguel ñamata ko kosamma ñamata ko gawri ma debbo yaha ene ɓira ɓinguel yalta wona e wayde soppino huwa soofa sa ƴetti a moddi
sa ƴettani ñommuɓe wonde nde wonno wona ɓiye ɗum hanma ƴettudemo o ɗum woni dutturuto ɗum dutturuto ɗum woni dutturuto eyi ɗum woni dutturuto on jarama on jarama on jarama no fewi yo Allah nawtumon e jaam minen Allah hedde amen e jaam hedde en yimbiri kadi ne mbiren e jaam bi jaye rasul yo Allah waɗan en jaam yo Allah mewnu ziyara o yo Allah mewnu ziyara o yo Allah mewnu kawral ziyara ngal yo Allah addu yimɓeɓe e jaam koota e jaam ɓe tawa men e jaam ɓe gacca men e jaam ɓe tawto e jaam jaye rasul sallallahu taala alayhi wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi gongol mi salmini mi juurima mi ñaganimo Allah moƴƴere ko iddiran ɓeydude seeɗa e témoignage ko mawɗo ɓen o haali ko e alhaji Mamma radiallahu taala anhu eɗen ñaago Allah tan yo yurmen Allah won makko fof maɓe julɓe kala nde walla tew ko en ɗam ko haali alhaji Mamma ko wilaya mum no mawni Allah ɓuuri meeɗi 85 mbeɗa arti ɓe umri Côte d'Ivoire mbeɗa arti ɗum amin juuɗe amin jeewta sa fof wen komi ar toon min juuɗe amin jeewta danki makko ɗum nden loonde nde wonno ɗon neɗɗo fof ko yarade loonde nde min juuɗe min jewri ko juuri wonko haalto wonko haaltako gonga wallahi eyyi o hoɓɓiro wi kam alsanam mbimi nam oy billahi min o jooɗiɗo ɗo min o malaji mam jooɗi ɗo e dankilam guel Allah no hollami ɗo kono Allah arti hono makko no fotam allahu akbar ske mbimi ha o wi Allah no hollami ɗo ko woni Allah arti ndeysan jule nabi sallllahu taala alayhi wa sallam ɓernde hecciɗi ndeysan bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum noon en paami hannde gonɗen ko ɗo e ceelaw tigui garda noon ko yiidude eɓe mo gonɗa ko hohoɓe meɗen diine hohoɓe aada ɗum noon gonɗen ke heɓanade jiyara rahmatullahi alayhi ceerno alhaji Mama Aw o mo ganduɗa mo welede Allah woni e muɗum en jetti noon dendagal kamɓe jinnaɓe meɗen e gardegol chef de village hono baba meɗen baba Arsana Amadou Aw e omo ganduɗa woni jinnaɗo meɗen baba Abdoul Mamadou Diop e baba meɗen baba Baydi Souleymane Sy e baba men Amadou Sikaka Sy e baba men Hamidou Diop omo ganduɗa tigui enen golorto toon to haalirde Ngatamari e omo ganduɗa tigui woni sandu mo mbiten ɗo e nder Fouta hono mam meɗen Mama Samba o Aw ɗum noon en ñaguinimo kanko ne Allah moƴƴere no Allah poɗamo ɗo ko juuti tawne wonde cellal en tawimo ɗo hikka yo Allah waɗ kadi tawimo ɗo ko juuti beele kadi on wawa kadi simtande bandiraɓeɓe no hannirta ni hen e gueɗe ceerno men jinnaɗo meɗen halifa diine omo ganduɗa rahmatullahi alayhi ceerno alhaji Mama Aw Ceelaw ɗum noon bandiraɓe musidɓe heɗotoɓe e yewɓoɓe ayango Ngatamari TV jokke rewidade haalirde nde joni toon to helle meɗen YouTube mbawan wadde abonné no hannirta ni hen e page men mbiteɗe Ngatamari TV ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama